miɗo andi noon gila lawgo fiyango welali ma ha hande fima o welala mais ha hande mi fenali wore ma awani da hikka fuɗike a feni ari a tawila hikka créyi hikka créyi la yehan ko ma go hombo ala gorko an ngari hala ni lan ko kanko hala ni lan ko inni lan fimi rodman ko me yanta miɗo andi le goto ka hoore leydi ɗo yalla min e rodman sona par ce que kila ñande yinoɗami no daara rodman fi rodman o welalima yiɗa desidi to a sumbunnoto nder to wowla ɓay par ce que a yetti ko hunduko ma linda he ɓiɗɗo debbo si o wawi go jungo makko wawi go hunduko makko wawi ngal koye ngal ko ngal haray kanko e probléme na aduna hay e dewgal o wonay mais an noon ɗinɗo fof a desidi a wondata e majji min on noon angi fena fentama angi kala ko yiɗa ɓay a wata ko hunduko ma jeeyako ina wawi fi min ara dirali ande mi yalanama e puis kilande ma hande kadi pour ton information enen ɗo e ngalda programme e ngalda programme mi haalane goy ara ɗum ɗon noon wattali kadi ukkagol e programme jiyande aha pelletti de soko an haɗa mi sodante bogoro peri kan o wippitoɗa ka nder cour mum a walindani jango waynodiri billa walla mi arante 3 heures walla finnina nene ma ye Kon ɗum haɓi moto si tawima ko ɗum waɗi wonanama étrange heɓi in ani bi jombi nder naaɓi kuna ɓingi nono mafiniotide fotandi ala ko ɓuri fotande ɓiɗɗo debbo ɓernande ƴawila siwol goɗɗum ko probléme ko kadi waɗi quoi ɗum ɗon ko boyno mbama c'est vrai mais andi ɓiɗɗo ko Allah hokkata quoi hande ko Allah hokkata kono min ɗum ɗo min mafike ɗum ɗo foti menen debbo ko fot ɓuri men moƴƴande ɓuri men fotande ko ha jomɓe naata ɗum ƴettare e ɗum ɗum mi hitande ɗum taw hara de hara mi heɓa hara ɓer ɓiɓɓe ala e reedu andu sakkitiɗo heede ka hôpital to ko moma woni arali ka e wiyal goɗɗo no nawnima e heɓata o andi kala ko faala ni Allah mo yaali wata ɗo ko ɗum wawi koye juuli jangintorɓe ngalla yalla okkoye mais ɗum ɗo souci wata okkudema ɗum miijo watama okkude ɗum sa ƴetti stress a waɗe ma ça fait ko nawnare nde ala lekki mum min mi falaka e waɗ ɗum ka hoore men ɗo ɗum kasa ko lekki ɓale woni darali en daare ɗo inchallah ka vacance ɗo mi yaari ka fulawa daren kadi lekki ɓale seeɗa mais ta waɗ ɗum ɗo ka ɓernde few ñande jour o mari o anti anda fami ko Allah tagilam taguma tagi arsikeji men ɗin kadi fami so okkalma ta mono so okkima weltanoma mais ta ƴettu stress ronduɗa fi Allah a fami ta ndaaru fi gore ma no heɓi suutaɓe an a heɓali inna Allah yiɗama anda Allah ko ndu wonani ɗum ɗon ta waɗu stressé ma nani fewto Allah torɗama o okkata kala ko falla kanko okkata nani ittu stressé ma ɗi Allah mi jejima a fami ga o ta waɗu comparaison ta ndaaru gore ma no heɓi ɗum ɗo a heɓali ɗum ɗo ko Allah a fami ga ko Allah torete ko Allah kadi felete kala ko waɗi innu hari ko Allah waɗi a fami ga no hikka yahi vacance on ko fulawa ndaari lekki ɓale o a fami ndaar nan téléphone ɗo addanala ɗo mi nodda nene ka fulawa raison gonga makko comme ko Allah fewtote n'a pas la solution Allah ko men ɓiɗɗo ko ɗum ɗo woni essentiel maîtresse na yo wirna de kala ko watto ngara miye voilà na yo inde parce que si na yo goɗɗo go kadi yiwmo yiɗamo ɓuri min ko woni mo yiɗude
merci ko yo ngawe ngara ko min ko min maki am ton quoi ok merci allez maîtresse on gollira devise ka Déjà mo joni no nanga ngabo ya do. O devise de yo be Ok, problem ala men ngure ko. maîtresse salon mo no foti mo huuɗi et puis no ordoni kadi Iki be way golle mabbe de ha. maîtresse neno ɗo nani Min do joni no nanga. hay so yittama cewde mi jonnani ko Oh, merci beaucoup. Merci. voilà ittanollam ɗum ɗo maîtresse min noon miɗo woni trop ɗuma de Min mala Voilà. billahi. andi ɗum ɗo si ɗuɗɗi toon gorko ko yiyay mo ɓuutanam donc Problème wala. jaɓata de ittanminam Ah, problem ala hambe nani. voilà Mais c'est bon. C'est wala kam. aw maîtresse Et puis ko hakkude mo kenga ñalla wala ndaare nani. min ewɗo mi yaada maîtresse min ewɗo mi yaada hakkude mo ñalla Miɗo yaadi moƴƴa. miɗen foddinari tengi amen ni manala yandi yandi moƴƴo ara min yewti kadi si allah jaɓi Ah, wala ni minen ɓay tum o gacce client ɓe mum ɓe moƴƴa Merci, hino la ɓuuɓi maîtresse. hino foti si goɗɗo kadi ari o gaccoye mo moƴƴa donc yo jama on aru kadi mais yinna woɓɓe goo kadi yaa en aray ɗo min tindinay kadi yimɓe ɓe kadi yoɓe ar ga Parce que no lema ɗo wawi golle mon de dari. Minen ko yettude mbakken so So explique na onto yorka onto yare e kobaya kala ko waru na condition kobaya kobaya ka cornichum kala ko waru kare pour croire ay modi a mettatinɗinde kadi ay ɓe min tigui miɗo suti ay mettatinɗinde mi yewti Maîtresse, merci. andi toon ɗon si oɗo gorko ko addimo ɗo ko enen ɗiɗo mardi non non mi jawata merci beaucoup nani on jarama allez bonne journée. Kadi kadi Waɗi. kadi Ɗum waɗi. dawlila yiɗuma je t'ai aimé ka an kadi a yiɗila ka E Allah, siko ɗum ɗo tu harno. réponds quand je te parle Oui. perdi ta main perdi ta maman tu as abandonné ta famille moi aussi j'ai fait pareil car tu as abandonné toute ta famille à cause de moi non Ɗum waɗi. kadi ɗan nalaba moƴƴa noon nalaba moƴƴa ɗa foti ɗa dari vrai vrai et il y a beaucoup de personnes qui t'apprécient et j'aime bien ça fais-moi un câlin s'il te plaît vas-y kadi kadi